Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Neɗɗo mo jiiɗo hanko neɗɗo kuɗaɗo Allah, jaɓuɗo Qur'ana, buluɗo Qur'ana leydi Swede. Allah giɗo Muhammadu Allah tikkanamo. Sakiraɓe hunde nde metti, sakiraɓe julɓe sanne sanne, amma alhamdulillahi julɓe do wurtuke holli bonondaji yonkiji mum en sanne sanne, wuli lefol leydi maɓɓe. Alhamdulillahi kuma himɓe Allah huɗiɓe naaliɓe heferɓe yedduɓe Allah, amma alhamdulillah julɓe ma wurtoyke holliɓe alqur'ana kam woni diina meɗen, kam woni dettugal men he gorgal men fu kam woni. Alhamdulillah yetti sakiraɓe wurtoyɓe holluɓe bonondaji yonkiji mum en sanne sanne. Alhamdulillah ɗum wurtike, ɗum ɓanti qur'ana dow leyɗe fuu, wurtike wangi holli social media dow ko leydi Swede waɗi. Alhamdulillah o faami hanko ma en keɗi bo hoddirore de Allah azaba ɗum Allah soƴƴitantamo hanko he wonɓe gaɗa makko fuu en yarda Allah. Barke nulaɗo Allah, Allah giɗo Muhammadu Allah waddanamo masibo, waddana masibo gonɗo gaɗa makko fuu, yahudu en he annasara en wonɓe gaɗa makko fuu, Allah wadda masibo dow maɓɓe. Sakiraɓe julɓe fuu wurtike ɓanti qur'ana, Allah ɓanta daraja qur'ana, Allah hokkan enen do barke maggal, Allah handito en bi jahi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Wassalamu alaikum.